Hannde ɗo e Lunngoyre min njooɗi, 6e mois octobre, l'an 2004. Ƴeew ko aan e yiɗɓe ma e sehilaaɓe ma e banna en. Pulaagu hakkunde gaynaako e jippo. Kala ɓii pullo keɗotooɗo innde ma welto e keɗotooɗo kaset o welto, kala weltiniraama jonnde jooɗaande e seydi Sow. E alhamdulillahi rabbil alamina, Allah ba Demba Dangal ɓoggi téléphone aji ɗi coni hakkunde gorko pullo kalɗo o bonnaani pulaagu o, Sow Alassane Mamma Djiby Yero, hakkunde wuro e Koulibaly Nalla Paate, jiilotoomi ko Ba Geele Dangaaru e miñum Ba Demba Dangaaru. Njooɗoɗen, mbaɗden ko woni hakkunde pullo e bambaɗo ko so fodde. Hay kaalisaaji ɗi ngari e faksiiji he, letruji ɗi ngimmiima to e France. Hannde en njiidi e Koulibaly Nalla Paate, eɗen njooɗo hannde eɗen njeewta gorko pullo kalɗo o bonnaani pulaagu o. O wiima 20000 ko départ bannda o, hakkunde gaynaako e jippo o, kala ɓii pullo beltotooɗo. Ɗum jonnde jooɗaani. Tuggan ma ko leydi France to jooɗii to, haa naati to e Allemagne, naatanoy ma to e Amérique, ronti naati Sénégal oriental, to galle ba makko o jooɗi ɗo nokku biyeteeɗo Mars, haa naata ma nokku biyeteeɗo Wuleni. Hakkunde gaynaako e jippo o, kala ɓii pullo beltotooɗo. Pulaagu gonɗo extérieur o, e pulaagu gonɗo Afrique o, hay gooto o banndi mum e jooɗi mum kanko. Sow Alassane Mamma Djiby Yero. Nan njaru. E sa hoɗnama njaru, njaru o majjaani. Sa hoɗnama njaru, njaru o dulaani, njaru moƴƴo ko pulaagu e ndimaagu. Nde tawno so yooɗi wiyetee ko hay pullo, so suusi wiyetee ko hay pullo. So moƴƴi wiyetee ko hay pullo, so pullo boni waɗi bona waawa. Wonde alaa e mon dimo leydi, alaa e mon dimo bakkili, alaa e mon. Ay sehilaaɓe men noon hannde aɗa jooɗi ɗo, ana tawtora kaset o, ina haani teddiniren ɓe kaset o. Gorko cawɗo ɓoya gese, wonaa ɓoyaade suudu baaba, tuunaani jontaade joom sahaa 46 gonɗo e Sow Moussa Badi. Ko ɗo ana jooɗi ɗo hannde ana tawtora kaset o. Sow Oumar Sylla noddirteeɗo Samtino to Doktor Wasɓe Jaati, eɗen niɓe saatu ladde naata. Gorko pullo ana jooɗi ɗon no tawtora kaset ma o. Maccuɗo amen, sehil amen, Jallo Dawda Hammadi, ana jooɗi ɗo ana tawtora kaset o, ina haani min teddiniramo kaset o. Dia Adama Hammadi, ana jooɗi no tawtora kaset o, ina haani teddiniramo kaset o. Diaw Mamoudou Soule, ina jooɗi ɗo hannde no tawtora kaset ma o, ina haani teddiniramo kaset o. E suddiiɓe meɗen noon, rewɓe Wambaaɓe na tawtora kaset o. Madame Coumba Demba mo wiyata Ferus Wamba, o woni jeewo meɗen o, ana jooɗi na tawtora kaset o. Deuxième meɗen femme, Ba Hawa Boubacar, ko min noddirta Kaƴel Jaama. E Sare Dieynaba Samba, ana jooɗi na tawtora kaset o. E Seydi Sow, sa heɗiima kaset o, ngannda kadi ko Wambaaɓe ma, sehilaaɓe ma jooɗi, mbaɗan ma artiste ma banda siwo e nder. Sabu Joomiraaɗo subhanahu wa taala o tagaani ko foti e yiɗde. Huunde fof e aduna ko yiɗde ardi, ay mboyo yiɗde tawa yiɗaani walla tawa yiɗaa. Seydi Sow. Ni woni ɓural so neɗɗo wuuri aduna walla yo wuurde ɓanndu. Jamde so ƴoori jamde, jamde Allah wala bonnaande wuro, bonnaande ladde, babal sakataaɓe so ladde naatama, yumma jaago, ɓe saare nde naatama. Sow Alassane Mamma Djiby Yero, gorko pullo jeetati wi Ba Geele Dangal, mi teddinira jonnde jooɗaande. O wi lettre o immiima to e France, ñande le 15, 11e mois l'an 2003, mataw lettre o ɓooye laawol Ba Yero Dangal. E dow innde Sow Aliou Mamadou, ko mawni ko, ko denndaɗo nguurndam aduna kala e sahaa, jooɗiɗo hannde to e Mars. Kono hannde o tawetee ko to e leydi meɗen France. Ly Saydou, taweteeɗo hannde leydi France. Mamadou Sissoko, taweteeɗo to e Paris. Kan Adama Ismail, jeyaaɗo nokku meɗen biyeteeɗo Wuliyay, jooɗiɗo hannde to e Paris. Sow Abdourahmane. Sow Dramane. Ko e Marse tawetee. Sow Amadou Mamadou. Taweteeɗo ɗo hannde e Marse. E Sow Aminata Mamadou. O wiima o teddiniri ɓay sere ma banda siwo e nder o, hakkunde gaynaako e cippo o kala ɓii pullo beltotooɗo. O wiima 20 000 Kulibali Nalla Paate. Mbeltoɗaa, bisimilla maaɗa. Njeewten gorko pullo o, sabu gorko pullo ana haani yeewtede, nde tawnoo gooto kala ko tawri baamu ko ɗum tan tampini ɗum jaati. Ga ɓura kam e ɓuraama o, ga ɓuri o to ɗum koye haala heɓoto worɓe kawri fof ɗum tan. So a yii worɓe poti tan, wallahi ɓe kawri koye weerude tan. An adii naneede, adii yiyeede, adii hokkeede, hokkaama waawi jogaade dimo nafoowo. Naafɗo, nanoowo, nantinoowo. Baawɗo bakkiliiɗo e Laamɗo subhanahu wa taala, pullo hokki heɓtaani ñamri, bonnaani jalli, moynaani waafi wattaani. Seydi Sow, so a yeewtaama a taw. Tan ino yalani Manngal Saadi Gay Sagro ora e jaaɓi jaro jofta e jaaɓal gannde ga funoro Ali Sow Ali Gidam Sow pullo toro e Madina. Pullo fof ko iwaani ino sa yurtuma kaggu ɗum kore kelɗe laalaɗe tawata. Seydi Sow, so min jooɗiima hannde miɗen njeewtuma jaati miɗen jogii ko min kaale maɗa tawa timmata. Sow. Sabu aɗa nanda me jagan kaani jagan jooɗoli suɓira kolla jooɗa saali faali daande. Jallo Alasan Bangali Saydu e Jallo Umar Bangali Saydu. Ɓe sukaaɓe worɓe ɓuri ɓerande ɓe hannde to e Paris ɓe tawete. Bani bille koyno jaɓa luuke biji ɗo ɗi kine kecce ɗi gallaaɗi jooɗi kaalisaaji ɗi ana ngarda jam jam. Albarka yiɗi albarka mbaawa. Walla nanda me Jallo jooɗo ɗiɗo hannde. Seydi Sow. Samba Jontaaɗo jam saha 46 gonɗo e leydi. Ay o gorko pullo bonnaani to e leydi France. Ɓoggi téléphone aji ɗi ana njirlo hakkunde amen, ɓe mbi ba gele danngaɗo caɗeele ngala. Kala nde keɓɗa inchallah haaju maɗa, nodda min, min ñawdan ma ñalaande e mbaɗi sinno. Ɓe bonnaani nokku biyeteeɗo Duɗe Bakke, bonnaani nokku biyeteeɗo Koro Koro. Haa yewti gooto e Jalli Jeeri Tiwalli Waali Jambati Saba Laamu Demba Yero Jamba Jeŋ Bewla Mbaaja Bamba Kor Nelan Tagi Jallo Hamidou Hammadi. Jooɗiɗo hannde to e leydi Amérique. O gorko pullo wi'i kam, ba gele danngaɗo mi aadan ma, mi firtata lewru Allah dari mi kala. Mi neldan ma 40 000 ouguiya, 40 000. Njaha galle baabam nokku biyeteeɗo Gurjum. Mi weeƴiima toon dunnayiji dawooji. Woodi fane jagan kan jagan lugge jooɗoɗe suɓina kolla jooɗa Sali Baji Dande Ba Ibrahima Demba Tawana Tawana Tawana. Gorko pullo mo haɓetaake haɓata hatta siɗata ñama kala je ñaagotoɗo jimo bawɗo jimo. Seydi Sow. Ay ɓe sukaaɓe worɓe fuɗɗiri ɓe nen son mbaɗa baalaji wallahi bannge ma o fayataake kaali. Sow. Ni woni ɓural so neɗɗo wuuri aduna wallahi yo wuurde ɓanndu mum. Ƴeew geɗe tati nanama e ɓiɗɗo gorko wallahi yo tati nane muso ronki ɗum tati nanaɗe ɗe kuɓɓitotoɗe. So kaari nanama o moƴƴi yo taw o jogi ko ɗum timminta moƴƴere nde. So kaari nanama o jambar yo taw o ñawdi so ɗum ko daɓo baɗo. So kaari nanama o jontaɗo yo taw o joom bagage ko heewi noon ina nana bagage tawa anda. Sikka ko ƴeewde ndiyam muɗum tan looto haa laaɓa, ƴeewa ɓurɗo moƴƴude e bagiije, waɗa e daande muɗum, hokko kerel, soro gure ina haala ko weli ɗum alaa. Minen min mbiya noon, ɗum kay ma annda ko waɗi, annda ko haali, annda ko haali. Kono ko kemi fof mi waɗa, ko kemi fof mi haala, ndimaagu alaa heen. Pulaagu o noon sariima, heddiima ndimaagu wonti jikku. Seydi Sow. A bonaani sukka ɓawlaandi yeeso, a janngaani wonde ko kadda. Seydi Sow. Bamba. Aliou Ba Gere Dangaru. Aduna ko jiiɗa ko e meeɗi tan haari alaa e muɗum kaari meeɗi wiide ɗum kaari meeɗi waɗde ɗum. Alaa ko ari ɗum waɗi kono alaa mo Allah ko bonɗo an. Ayi hannde sen jooɗiima ɗo e Luggoyre wuro Naye e Gooleeje Jaati miɗen jogii komin kaali e kaset ma he tawa timmata e kaset so tan. Seydi Sow. Jol ko naata Sow man kaali e Soro yaɓɓe naa ɗo mbaalu wuro Mbaro Ladde Ñangiri Faɗo jamɗe jam ñalla wala ba Foodi e Saydu Demba en. Ko ñaamaynaajo kaano bonnaani pulaagu ko pullo weñitaano. O gorko pullo hannde ana laatanimi garanti ɗo e Luggoyre. Pullo ba. E ba jingini Saydu ɗi ardi bonnaani ba Umar Saydu. En jiiɗo e debbo ñaamaynaajo kaano bonnaani pulaagu ba Penda Saydu tawa nafata heen ko wonde wonta haali. Aduna ko jiiɗa ko e ñalaaɗe tan. A yewti gooto e Jalli Jeeri Tiwalli Waali Jambari Sama Laamu Demba Yero Jamba Jeŋ Bewla Mbaaja Bamba Kor Nena Tagge Jallo Abouɗe. Albarka e noddirti jonɗe. Taaniraaɓe coori Juntugine Demba Juntugine Bano Juntugine coori laami Mogere Demba laami Faako e Bano Jewni Diika. Ba Amadou Ali Wer ɗum noddirteeɗo Teccaan. Albarka e biyeteeɗi Mabelen. Mi yiɗi ɗo e tawa nafa tawe nafa wonde humtaani jamɗe taƴoore jamɗe jam ñalla waala. Ɗum ko hecci hanki waɗi. So Saydu Seelo noddirteeɗo wonne. 20 000 francs CFA tawa sese alaa heen ba Gere Dangaru mi nani a iwi Sénégal a jaaciima e nokku meɗen biyeteeɗo Luggoyre. Mbiɗa aadi mi firtaani. Mi rokkan ma bani bille koyno jaɓal luke piiji ɗo mi rokku ma kaalisaaji mawɗi. Sen jooɗiima ɗo e Luggoyre caɗeele ngalaa. Kala ko woni haaju ma naamnoɗaa min miɗen ñawndan ma. Albarka o pulaagu. Ay mi naatiino capital Mauritanie nokku biyeteeɗo Nouakchott. Ɓoggi téléphone ŋaaji ɗi conni hakkunde ɓe Ba Yero Dangaru o wii kam gorko pullo o naati galle ba meɗen nokku biyeteeɗo Luggoyre. O addi ɗo geɗe tawraaɗe yumma e baaba o addaniima kaalisaaji. Sen ngabbima pulaagu o, pulaagu o kadi ana jooɗo e nder galleeji he, eɓe ndokku ma nayi e kaalis ba Demba. Aduna ko jiiɗa ko e ñalaaɗe tan. E min ngonaa nelaaɓe Allah noon, kono komin nelaaɓe yimɓe ko dimo waɗi tan ɗum min jewtata ko dimo waɗaani fof wallahi min kaalata. Te dokke ɗe bakkiiɗo nanata wiya wallahi ɗum ɗo waawa wonde. So tawi ko alaa sara wonno tan waawata koye baawngal ñande, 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 ñande mum. Seydi Sow Allah suuriima. So Alassane Mamma Djiby ko aan e ɓiɓɓe ma e sehilaaɓe ma e bannda en hakkunde gaynaako e cippo kala ɓii pullo keɗotooɗo innde ma welto kala min teddiniri ɗum jonde joɗaande Seydi Sow. Nde tawnoo ɓural e ndonu. Barke muñde e ñalaande Soh. Alaa e mon contooɗo bambaɗan tiiɗe galle bamum ko waɗa mbajju o tuɗɗo wiya gacce ɓe tawatam ɗo ko min jaasi ɓe alaa dimo jaɓat jaas ñeeño. So dimo anndi ko woni amen minen ñeeñɓe jaasata min moftat kaake mum. Wallahi so dimo mofti kaake mum, mofti ɗum sabu dimo waɗata ende takko. Woodi mbo. Moussa Ba. Tumre len kalda e Soh Moussa Ba, Cheikh Jagan Kane, Jagan Lugel Jololi, Suuɓiɗa Korla Juuɗe Saali Faaji Daan. Ɓe jooɗi hannde ɗen nder Soh Alassane Mamadou Yero. Oɗon ɗo weltaare. Bari Moussa Ba. O wii ma ɗo jooɗiɗen jonde siwo e nder kase ɗo ko dañƴo e weltaare. O wii tuggan ma hannde ɗo banndo jooɗa ɗo e nokku men biyeteeɗo Luggoy. Haa to banndo o fayi heɗo yetto e leydi meɗen France. Pulaagu o hakkunde gaynaako e cippo. Haa surtout enen sukaaɓe. O wii ma ka coggi sa o gete min ɗum koye weltaare. Pullo albarka. Dimo kay watta ko na jikku mum. E Seydi Sow, kala e sa'a min waklitanan ma gaaci ɗi. Min ngartan ma e l'an 2003, bari ke makko dande mo dande ko mum jaggetake bari Samba Demba Samba. Samba Tokara Mamoudou, o gorko pullo fuɗɗinan den banque BMC. O bonnani nokku biyeteɗo 10e région, bonnani to e tektaki wuro nayi e gooleji. Aduna ko jiiɗa ko e meeɗi tan haari ala e muɗum. Mo sawnodiri e mboɗeeri Jala Siidi e ñawde ñalaaɗe docteur Wasɓe Njaatigi ɗanni ɓe Jallo Ibrahima Mboɗeeri. Gorko pullo baɗɗo to ɗum toji moƴƴi. Mercedes 290 GD marque Allemagne. Ɗi gorko pullo ittata to e 10e région Seydi Baabi. 88 kilo gorko pullo ana toga daraaki haa naati ɗo e nokku men biyeteɗo Luggoyre. 40 min uge nani Baagele Danngal, mi rokkima geɗe tawraaɗe yumma e baaba. Mi nani a iwti capital Mauritanie, a arti ɗo e galle baaba maɗa e bisimillaji tan ngoni hakkunde meɗen. Saɗa yiɗa dimo walla accu ha yiɗma so ronki ɗum tammiti. Nden jimi ceɗo kuɗi cetto kayitaji amin, ɗum na juɓɓi awliyane tagaɗi Allah moytaɗi annabi e Dia Abdoulaye Siley Baydi. Gorko en weeji Demba Daɗo arsuko fooli kiite malede ɓuri windinaade. Mi wima sa yi ceerno no winda tindera ngara kumbol tuba e teetu ma o laaɓani walla tawa laaɓaka. So ceerno windanima yiɗa waade no ceerno o wayno to jabbindi muɗum. Albarka yiɗi albarka mbawa. Ceerno o janngi ha jangde muɗum waɗi nafa. Nan so. So a yewtama a taw. Sa batama a taw ñangala ñafa suudu jiɓe wattake tey tey kurkaji arɗo ɓi arnaji ɓe golno mamu ñande sare kayna. Toujours noon Diallo Boucar Say mi mbiyata ɗum somi arde l'an 2003 barinke bago dande mo dande wutomi jaggetake bari Samba Demba Samba Ngom. O gorko pullo min gadodiri aadi celluɗo hitande arde kala bagele dangal mi rokkima e noddirteɗi bonno e bari en. On tawmi so Moutar Moussa commerçant international, o gorko pullo wii kam bagele dangal o andata bagi ko jarata e Mauritanie. So. Toujours eɗen kalda e so Oumar Sow noddirteɗo Samdi. O wi tuggan ma hannde ko ɗo e Lubbere ɗo jooɗiɗen ɗo. O wi sabu ni kase ɗo fayi ɗo hedde ko to e leydi meɗen France. O wi sehilaɓe meɗen jooɗiɓe to ene Paris. E dow inde so Ismaila Hammad. E so Haruna. O wima kayitol 200 o wiya ko e weltare o anna bandiraɓe ko beltiɗo Seydi Sow. Ah, Ba Yero Dangaru jam jam ko pulagu jiiduɗa. O wima kayitol 1000 ugiya, Geloba e canol muɗum. Yana birki Ba Demba Dangaru, liɗɗi ɗi yana tumpila hen, Seydi Sow. Odi bom. Ey, bom. So. Aɗa miiji jawdi ɗum ɗi koni mbali bolndi wona saya boli jikkuɗo ndi woppat. Cubbonaɗo ndi woppat ko ndi lekki gacce ndi maayi tati ko gonɗo annda. Seydi Sow albarka. Sa nani albarka wallahi koye barke ko kawruɗa. Sabu hay ɓiɗɗo jinnaɗo so ɓe naati suudu ɓe jalti a nani albarka wallahi woni. Ƴeew aduna ko jiɗa ko e tati. A hulama a yettama a hertama a yettama a yetti Allah a yettama. A hulama a yettama ko lamen wano hanki. Nangaɓe piya nangaɓe kaɓɓa nangaɓe dokka hay mo yiɗa maytira on bangge. A hertama a yettama jibinaɓe ɓe rewɓe on. Wamiro Billal Birama Jiñere ɓe gosta ha ngaari Jallo Jami Mamadou Bayla Bokar debbo pullo tottiro beebi danejo e galle bamum. Walla wano Ba Hajiratu Abdoulaye ni dimo nafo nafulo nano nantino bawɗo bakke lam subhanahu wa taala walla wano Jallo Mayram Siré ni. Walla wano Jawruki Samba Ndourel ni walla wano Sila e Bokar mono dirte nan ɗeɓi fulɓe. Ay sa hawre ko wayno de mba wima kaw walla wima baba yettirma o bangge a yetti Allah e tammo kono mbaɗum ni. Daña jawdi ndenna hene yumma e bama mbaɗirana e miskine e fi sabilillahi wa rasuluhu jama kalaji e ñagotoɓe so waɗi ke jeeya. Nde tawno neɗɗo kay ma moƴƴa yumde bamum moƴƴa gorum nde wawa moƴƴude e goɗɗo. Wallahi ko soppa e leydi fof ɗum wittata hen. Ƴeew so yumma moƴƴi baba moƴƴi wallahi ɓiɗɗo wawa bonde ɓiɗɗo moƴƴo ko cuɗɗaari leñol. So ɓiɗɗo moƴƴi wiyete ko ɓimen o so ɓiɗɗo boni weeɓi kaari o. Seydi Sow albarka o to Allah. Nan. Toujours eɗen kalda e Ba Yero Danga. O wi gorko pullo kanɗo o bonnani pulaagu jewteɗo. So Alassane Mama Djiby Yero o anda gorko pullo o di. Kono wallahi dimo moƴƴana welammo. E dow inde gorko pullo jewteteɗo. E dow inde sehilaaɓe makko. Taw ko wonɓe to e leydi meɗen Europe. Sane Amadou Kodo, Sane Bala Maysa. Jallo Jawdi Yero Sane. Ba Yero Paate Baye. Jallo Isaaka Sam. Goto e Jalli Jeeri Tiwalli Waali Jam Bari Sama Laama Dem Bari Jam Jon Taare Jam Sa Kaara Sire Gundu e leydi. Jallo Salif Samba. Ba Ousmane Demba Kekure jooɗiɗo hannde Allemagne. O wima Ngeloba Jus, Ngeloba e caarol muɗum min ɗum. Mo anndina banndiraaɓe o weltima kanko Ba Yero Danga. E Ba Yero Danga hodduma ɗo haa nginanima. E so morsoji nganni bambaɗo hoddu ndu heewi ko haa ngini ɗum a wakko toon ɗum kala mbedda mo jeeɗa tan aɗa wakki hoddu maɗa. Bambaɗo ba Allah suuɗi. Aduna way kono cinéma ni ɗum fof ko waɗani wallahi film muɗum yalta. Ay ɓe sukaaɓe worɓe fulɓe rimɓe tan ɓe kalɗa ɗo ɓe Ba Yero Danga. Ɓe mbiyani de ko répondeur woodi ala. Yoga hen hannde so min téléphone ni ɗum tan min keewi hawrude koye répondeur. Wiya mi alano ɗon de min taw komi liggoyinoɗo. Onon hannde réseau mon o welani. Cemte tan. Seydi Sow. Gorko pullo o nde hocci téléphone o, wallahi téléphone o mankani haydara. Sonner o soni normal. Koulibaly Nalla Fati jaɓi yewtude gorko pullo ha kan o bonnani pulago o Sow Alassane Mama Djiby Yero. Seydi Sow. Inde ma nde wona jokka ngori. So ngori fini subaka fi bajum ɗe beccum e diwan o fof ina fotta. Kono so sama waɗama sa dañci ɗen tan goto ina wawani Seydi Sow. Hande min jooɗo min jewtuma hano hannirta ni. Sabu aɗa tawi yewtere a tawani yewede. Goto fof noon ko tawri bamum ko wallahi ɗum tampini ɗum Seydi Sow. Seydi Sow. Yo gelluwar, yo gelluwar. Oho! Ay so mi arti ɗo noon goto e Jalli Jeeri Tiwalli Waali Jambari Sama Lama Demba Yero Jam Diallo Demba Bayla Samba Seydi Diallo. Gorko pullo taweteɗo hande leydi France. Jeyaɗo to e nokku men biyeteɗo Seni Wuro Nayi e Gooleeje. Ɓoggi téléphone ngaji ɗi jirnima hakkude amen. Ba Gueɗe Dangaru buuɗi nan Allah hakkude meɗen 35 000. Mi aadi mi firtani lewru Allah dañi kala mi rokkima 20 000. O woni komin mbiyata Bobo Diom Jamaru. Jaaha galle babam nokku biyeteɗo Seni mi rokkima toon ɗum nayiji dawoji. Ha yetti Ba Mamadou Yero Hammoy gorko pullo dañƴo gonɗo Karan Siré Gelluwar o bonnani leydi France, bonnani nokku biyeteɗo Duɗe Bagge. Ɗon tawnomi Diallo Kalidou Coumba noddirteɗo Bagge. Ɗum nayiji dawoji Ba Gueɗe Dangaru sohlani ko aɗa ara galle babam. So mi nanima a naati Sénégal tan wallahi mami rokku ko gueɗe tawraɗi yumma e baba. Albarka yiɗi albarka mbawa. A yetti Diallo mo woni ɗo Sada Demba Lele haɗa ɗawani bonnani jikka Allah bonnani jikka ñama kala jeeñago to. Seydi Diallo albarka tawi. Toujours eɗen kalda e Ba Ñimburi Saydou Ñamaynajo kan o bonnani pulago Ñamaynajo Ba. Oyi toujours kono wino ma gila hanki tawa hande arani so tawi ma aɗa jooɗodi e pulago tan wallahi o rokkuma kaali no mbaddanno ɗum ni gila hanki tawa hande arani. E dow inde gorko pullo jeerteɗo mo bonnani pulago o, Sow Alassane Mamadou Djiby Yero. Hakkude gaynako e cippo o ñaami kayitol 200 o wiya tawa ko belti o kanko Ba Ñimburi Saydou Ñamaynajo Ba. Ay ko jaaɗen kala ina haani garten e l'an 2004. Naatirde amen to e leydi Mali. Ba Seydi Fulani Hamad Tumani Buulo arɗo ɓi arnaji ɓiɓɓe koɗino o ma ñande saare kay han jamdi taƴi woni jamde jam ñallawal. Gorko pullo o bonnani nokku biyeteɗo Dakle Ñaaki. Ɗon nanmi pulago ana wiya Dakle Ñaaki kono minen min mbi ko Dakle Nayi. Min naati galle ba muɗum sanga midi. Min tawi tatiji ɗi ana teppa Ba Gueɗe Dangaru mbaɗa bottari e noddirteɗi Bawure na lasara Allah heeɗi. Min jaɓɓi jaani o wi kadi kam magasin kiloji caroji diwnoji ñaale. jimbo so joomum en kaɓaama. Haala ka heewaani, golle ɗe pamɗaani. Nden Jibi Ba Aali wuro Mala hawata daɗi harande e moodi, harande e rewaani woote moodi yara cippaɗam. Woni baban Hamadi mo jibota kono ko ɗum. Mi naati galle baamu nokku biyeteeɗo Bakayar ko Pullo wi'i kam naati galle ma hannde. A iwi galle ma, a ari galle ma. Alaa sara Allah heedi min dari may jaañ. O wi mi tati nani mbaɗen siwoynere. Ɗon tawmi Ba Adama Ndoori wuro Mala haway so telmedi Hammadi. Ba Yero wuro nokku seɗɗo Yero joyi jam saƴo jamde jam ñalla waala. Toujours eɗen kaalda e so Ga Bacci. O wima kayitol 500, o wiya 500 mbuɗu koye wetaro ɓande bandiraɓe ko belsi. Waɗi ke baggo dande ko dande wonta muɗum jaggitaade. Ɗum no bari. Hay ɗiɗo gummoto ɗo yeewaade, nde tawno poos ala kaalis ko ceenal heewi taweede ɗum. Bari. A barka waɗa kontaan. Nana di nane da di yede ɗum kede hokkama waawi jogaade. Aɗa nanda me Dia Adama Hammadi Diakiri noddirteɗo Siley Mari docteur Wasɓe Diakiri ɗanni ɓe Saalum ladde naata albarka ñande dakla. Mi naati galle bamum gorko pullo o weeɗi kam junngo ba geele dangal hoko ƴeewata ga e leydi Mali hitande meɗen laandi 2004. Mbimi gorko pullo o yo pulaagu ngabbimi ga. O wimi bisimilla ma sinno ko ƴeewgal wonno wallahi ɗo woni diwre sawo. Ala sara Allah heedi biyeteeɗi pereje en nanga ƴumbila. Ba geele dangal mbaɗa hirande weeti subaka min dawi may nayi. O wimi tati nani mbaɗen siwo e nder hakkunde meɗen noddirteeɗi mbooreejo. Albarka yiɗi albarka ɓaawo. Woodi ba. On tawi Gaawo Seegno Sule Ñangala Ñafa Suudu Jinne Wattaake Tete Kurkaaji. Arɗo ɓii arnaaji ko wonno maam ñande saare kayna Jaawo Abdourahmani Samba Rougel. Albarka ñande am. Nde min ndare galle baaba e ndewnaaji ɗiɗi min mbaɗi hiraande e galle baa muuɗum. Weeti subaka min ndare jaañe o wiimi ba geele tangaaru mbimomi na. O wi est-ce que a meeɗi holle ɗiɗi jiɗɗi umma e baaba? Mbimi gorko pullo mi anndaa so taw nayi ana jiɗɗi ana jiɗɗi umma e baaba saka bambaɗo ana rokka yeeru. Ñangala Ñafa Suudu Jinne Wattaake Tete Kurkaaji. Gorko pullo tawɗo nayi, marɗo nayi, ko Allah rokki ɗum baawɗe nayi. E Seydi Sow, so a yewtiraama o njaru Allah waɗi ko haani sabu ɗo noddi ko ñalaande. So Alassane Mama Djiby Yero a wasaani ñalaande. Baluru mbaɗo ladde ñangi paɗɗo jamde jam ñalla walo gorko pullo waɗata hulata fenata fittata ha ñalla bonani jikku bawlani yeeso. Hay so mi arti ɗo noon marsanaajo kan o bonnani pulaagu o Ba Samuru Paate. Marsanaajo Ba. Awti so Abdoulaye Mamadou noddirteɗo lengi jamde saƴuri jamde jam ñalla walo. Ko jaami kala noon so jokko ɓooɗi mi yejjita ɗum. Pullo Sow. Gorko pullo o bonnani no ko biyeteɗo Wul Keydi. Ɗum tati dawoji e galle ba muɗum mi tawri ɗum e jeewo moƴƴo malaɗo gaɓo wona jewni joota. Billal Birama Jine reppe ngo saka gaari ko debbo kosana fa so ari gorko wakko fada bandu mum. Ɗum ko muɗum ɗum ko andi reedu ɗum wuurani. Andi saɗa huɗa ɓiɗɗo debbo tan wiɗum yo kuɗugel ngel luuɓ. Allah so woni debbo pullo kanɗo. Won debbo pullo rokki min kangeji fawaɗani men kangeji ɗiɗi. Ɗon tawni Ba Jibi Demba e Ba Saydu Demba. A yewti kanganajo kan o bonnani pulaagu o. So Yunus Faati, Seydi Sow. Ɗum tati dawoji e galle ba muɗum albarka yiɗi albarka mbawa. Ƴeew sa fondi ko foti e ko fotani wallahi ko ɗum ko tikka ɓikkon adama so mbaɗi noon gawri so tappama hen lamko heewi adana ñaami. Ɗum ko joom goro woni pullo joom goro woni joom dumaji waɗ ɗum ko no teɓe kinna e taari. Ɗum ko pullo mo haɓetake haɓata ta silata ñama kala jeeñago to. So. So Alassane Mama Djiby Yero ko an e yiɓɓe ma e sehilaɓe ma e banden kala ɓi pullo beltoro inde ma min beltini ɗum jonde jooɗani. Seydi Sow. Alassane Mamadou Djiby Yero. Wiyama Sow. Sow Ali Mamadou Djiby Yero. Sow Moussa Mamadou Djiby Yero. Wiyama Sow. Wonɗo ala hen, bakiɗo ala hen. Adam Ismaila Hadi Lammi Mamadou Amadou Oumar Mody. An Diallo. Gorko pullo heɗima kaset o wallahi en calmini ɗum. Yo welto e kaset e Kan Diallo. Sow Mamoudou Adama. Kolaro Adama Ismaila. Kolaro Adama Ismaila kono hande woni so jooɗima yeeso to eta hay so tawi o janngani wala dognan hoore. Goonga. Waaw ko waɗi ɗum, ganndal waɗi ɗum. Toujours eɗen kaalda e Sow Oumar Touré, noddirteɗo Samtinoto, o wi ha joni mo aduna e heedi heedi tan. So nani geelno ciko geele gorko mawɗo ala. Ñiiƴe ɗe e peɗeli ɗi e duuɓi ɗi fof so ndenndi wonani 30. Pulaar no wi so barke leeli fadi, so barke leeli fadi janandi, barke fadi janandi leeli. Ah. Koulibaly Dikko. So barke fadi janandi leeli. E Koulibaly nalla fa. Paate, alhamdulillahi rabbil alamina, Allah min beltima no feewi, Bali Jikko. E sa wi'i ni no mbiɗa hannde miɗen kuufi gorko pullo kanɗo o bonnani pulaagu o, so Alassane Mamma Djiby Yero, ina haani tan wallahi min jewta pullo o. Sabu wallahi so min beltima miɗen mbaawi hoɗande mo gaaci, o heɗo gaaci ɗi, so fawi kaset o to fooye makko to, kanko e banndiraaɓe e sehilaaɓe e yaadiɓe, so heɗima kaset o annda kadi ko sehilaaɓe makko e yaadiɓe makko jooɗi hannde mbaɗani mo arrêté banda siwo nder. Min Ba Guélé Dakar e miñam Ba Demba Dakar e Kuru Bali Allah Faat. Donc hannde minen yiɗi ɓe tan jooɗodi ɗo hannde. Kono ko mbiɗa ko e meɗi tan haari ala ɗum kaari meɗi ɗum kaari meɗi waɗi ɗum kaari meɗi jogaade ɗum. Ala kadi ɗum waɗi sona laamu Allah ko gonɗan. Jagan kani jagan ɗum jolol mi suɓina kono juuɗe sali baji dande. Ɗum nafo, naflo, nano, nantino, bawɗo, jiiɗe laamu subhanahu wa taala. Kadi nan ɗam e mboɗeri ɓenɗo suɓɓe sabare gatamaare ñangala ñafa suudu dunde wattake tete burkaji, ba kalifa mbay takko biyeji. Albarka ñande gueley. Mi naati galle bamum o wimi buuɗi tan hakkude meɗen koye min sedi dow ko en fiji nder nayi. Mi rokkima Guelaw Ba Guélé Dakar ñaaña e pulaago. Wallahi jamanu o fof seedima Guelaw Ba. Inchallah yimɓe ɓe jii ɓe jiyani ɓe kay kadi wallahi ma noon. Sabu no jiɗa ko e nelal. Gorko pullo o neli kam e sukaaɓe won suka hannde bonnani pulaagu o, mo yewtanan ɗum pulaagu o. So pulaagu o heɗima ɗum kadi annda mi yiide gorko pullo kan o bonnani pulaagu ba kadi ɗum e taw ko yeeji. Ɗon tawi ba moƴƴel may billal birama diine reppe gon saka ngaari ko ari debbo ko sona fa sari gorko o ko fade e ba galam mbay takko biyeji. Woɗeeri jalatiɗe ñawde ñalaaɗe gorko pullo o waɗi hoore mum déplacement immaade to e Gueleyba naatde 10e région Seydi Ba. 50 000 francs CFA. Ba Guélé Dakar mi nani ha ari Mali. A yiide miñam ba kalifa mbay takko biyeji gorko pullo o rokkima nayi e gueɗe o jiimi jaade. O wi ka ngabbi mami inchallah miɗo addinma kalisaji CFA ɗi. Ngara jaaden galle baba mi rokkuma hen jawraɗi ma e baba. Ɗum wona ko wona ko wona ko baba bakki Allah subhanahu wa taala. Ko wonde goto e jalli jeri ti walli wali jambari tama laamu Demba Yero Jam Jallo Amadou Gata. Bonnani jombo bonnani o bonnani ɗen. Ko heewi noon ne wiye ni tawi ene bonni hen gotel. Ay so bonnani jombo goto bonna ɗo goto bonnani o goto bonnani ɗo goto. Tagataɓe so ladde natama yuma jaako ko sami natama. Ɗo tawno e Sani Oumar Bennani, Sani Bala Masi, albarka min jogii ɗum haa Ɗum noon so mi arti ɗo gooto e Peri Anta Moussa Fernande, mi teddini gaynaako Wulle Asko hoota e Jawdalle Birama Sowa wuro Gelaajo Alfa Kay Mamoudou Demba Yari Haara. So Amadou Boubou Hamedi Sow, albarka ñande Bakayar wuro nayi e gooleeje. O gorko pullo udditani kam magasin kilooji carooji diwnooji ñaale. Jingo so joom en kaɓaama. Haala ka heewaani golle ɗe pamɗaani. Nde njiimi ba aali wuro mala hawata dañi harande e moodi harande e rewani woote moodi yara cippo ɗam. Woni pan hamadi mo cippo takko ɗo ko. Naati galle bamum nokku biyeteeɗo Bakayar gorko pullo wi'i kam a naati galle ma hannde. A iwi galle ma a ari galle ma. Ala sara Allah heedi min dari may jaañ. O wi mi tati nani mbaɗen siwoyneɗo. Ɗon tawi ba Adama Ndour mala hawa e sotel men Hamadi. Ba yaro ko mo seɗɗo yero joyi jam tati jam jam ñalla waalo. Ɗum ɓuri en kalda e Sow Oumar Touré, noddirteɗo tantinoto, o wi ha joni mo jokki weltare ko wonde jooɗaade. O wi ma so weltima ba Demba Dangal omo rokka kaalis, ɗum bali nalla paate. O wi ma 200 o wiya 200 huuɗa hakkunde gaynaako e cikko o anna banndiraaɓe fof beltiiɗo. Haala ka heewaani golle ɗe famɗaani. Jam taƴori jamɗe jam ñalla waalo gorko pullo piiroowo yeeso e caggal. Seydi Sow. A bonnani to galle bamma to, a bonnani e ladde. Ladde annda ɓii moƴƴo kono wallahi ɓii moƴƴo ina anndi hoore mum. Soh.